Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bella hetto mbela. En ngartii ɗo hannde ngam etaade tarde deftere wiyeteende Giggol Goonga, nde jinnaaɗo men Ceerno Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol. Ɗum noon alaa no mbaɗten so wonaa naaten ngardiika deftere nde. Aan banndiraaɗo jiɗirɗo goonga mo haawtaaki golle mum, yuurnaaki ellaaji giɗo mum, jaɓɓo deftere men, a teddiniraama. Aan jiɗɗo seerniri ɗemngal newre e teppere, gumanɗo pergitte faadani nannanti, a teddiniraama ndi meeɗaay. Aan muñɗo tampere, yarlitini ngabbaagu giɗo mum mo ñiŋooɓe coccortoo, wallam e ŋarɗinde ngal gollal cattungal. Aan mo gilli pooñi, ɗowtiiɗo yiɗde mum haa ñohira puuyndam e waasde tiiɗeede hoore mum, a weltiniraama ɗii miijooji. Aan jiɗɗo mo tinaaka, guurɗo e muuso ɓernde, moƴƴinɗo njoorto mo ɓernde haɗi ɗum fooftere, a ñaagaama ballal e kala baawɗe. Aan coottirɗo giɗgol jawdi, fooftere walla fittaandu ngam fanndinde jiɗaaɗo, yaawaa kono aan waɗanaa nde deftere. Aan jaɓɗo so giɗo anciino alaano fiɓnde ko jebtininooɗo wonaa goonga, wiyde yo neɗɗo yiɗ ɗum ko haala puuyka, hirjinanam gilliyankooɓe e rewindaade nde deftere. Aan baawoowo miijaade giɗo goɗɗondiraaɗo walla ɓadiiɗo mo ngantu haɗi jiyndiral, ƴeewtoro jolooje e ngonka hono ma. Aan telɗo e yolnde bayniiɗo giɗo walla jilloytooɗo mo miijo mum aywinta joy jokala mbaadi giɗgol haa wonti no buubaa e nder dummbirdu mo alaa njurum, muncoro miijo tonngaango e nde deftere. Aan maamiraaɗo labaaɗo e yiɗde teeli e nokku ngoowanaagu yeewteede, momtir gonɗi maaɗa teskuyaaji nde deftere. Aan jiɗɗo ɓamtaare e potal e biyeteeɗo darnde mum alaa ko nafata e nguurndam, ŋirɗir fiɓnde maaɗa tuugnaade e battane nde deftere. Aan tuumaaɗo e giɗo, takka borjoŋaagal, yewtira laabi, tufɗe, golaaɗe, jehi e jakkaaji. Tiiɗno fulkit ko joofaa e nder nde deftere. Aan taƴƴo keeri leyɗe, yii leepte humpiti ngonkaaji ceerɗi e wayloriiɓe ɗanngal ngam jawkal aduna, min ngacci e juuɗe maaɗa ŋakkitde nde deftere. Aan jaɓɗo moneede huutoreede ngam wuurnude gilli ɗi mbeeɓaa ko wune, seedano-mi tampere etiiɗo maandinde giɗgol. Aan jamfaaɗo, gunndu mum saaktaa e dente añɓe mum, jaggir giɗo jikku e cuumri mum, wallam wagginde ñawruɓe giɗgol. Aan pellitɗo wartoraade danndude pittaali lummbotooɓe e maayo gilli, artinnam ɓernde e coobaniiɗo giɗgol. Aan giɗo yeeso e caggal mo heɗata ko yiɗɓe bonnude e añam tumeeɓe, mi halfiniima nde deftere tufnde giɗgol. Aan teddinɗo hoore mum, faalkisi kiram e jeewte jeddi walla koongu, safram donkirɗo ɓernde marde giɗgol. Aan deenɗo hurum, fasni aadi, fiɓnde mo giɗgol nguunu ngaanowol, ɗiɗaɓol, teskono-mi wawlaangu tan, nafata tan koye giɗgol. Aan teskiiɗo hoore mum e ngo ooraango gilliyankeewo nuunɗuɓe, muusɓe nguurndam, wallam fulkitde cuuɗiindi nde deftere. Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol. Sikki alaa mo yiɗi haalde gilli, diwataa maandinde caɗeele e ngoƴaaji. Ko ɗum waɗi mbaɗɗen Babayel Diallo Debe Lembe, kolloowo en yoga e caɗeele ɗe jiɗɗo hoɗde e saare gilli sippirta e nder nguurndam. Nde tawnoo ko giɗgol woni jaalal tammbingal nguurndam, ko ɗum addani en innirde deftere nde Giɗgol Goonga, haa mbaawen sodde heen caɗeele kawrateeɗe ɗe neɗɗo heewi hawrude e nguurndam. Teeŋti noon e hoɗɓe to leyɗe pamare doole ɗe ɓesngu mumen keewngu ngu sarori hannde ɗanngal e jookli aduna kala. Sikke alaa nde tiitoonde ma ɓulnu e ɓerɗe mon, ndeke ina woodi giɗgol ngol goongɗaani. Kono ko ngam anndinde yoga e sikkooɓe giɗgol, cehilaagal e musidal ko gootum. Ɗee geɗe ina ɗeɓi nanndude, kono ngonaa gootum. Cehilaagal ina bona walla musidal waasa reeneede, kono giɗgol kañum ko goonga mo firtotaako e aduna. Mi juunnaaki heen e ndee deftere, ngati binndanɗe mum keeriiɗe ina to deftere men wiyeteende Ngonndiigu. Hay so wonii ngoƴaaji aduna nganndittaako, haɗataa kam ma en eto jubbude heen seeɗa kawreteeɗo ngam giɗgol e cate mum. Ngoƴa naati e galle Baabayel en ko gila nde jinnaaɗo mum wurtaa e nawliigu, tawi adduno ɗum ko yiɗde e yiɗaneede ɓesngu. Caɗeele Baabayel gadane ngummorii ko e takkaneede ƴamal, etee saabinoo jiyndiral makko e oon debbo ko giɗgol mawniiko e mum. Saabinoo rafiiji keɓanooɗi ɗi kala ko giɗgol. Dewle baɗanooɗe ɗe tagi ɗumen ko giɗgol, hay jaltingol may baalngol saabii ɗum ko yiɗde haa aña renndeede. Yimɓe ɗiɗo maayɓe e tato wartiiɓe ɓe kala addi ɗum ko giɗgol. Nde tawnoo hannde ko hannde ganndal e darndu faade e ɓamtaare, etee ko ngalu tammbii ɗeen geɗe. Nguun ngalu noon ko ngam yiylaade ɗum addani sagataaɓe worɓe e rewɓe naatde e tumarankaagal haa woodi yejjitɓe hanki e cogle mumen ndonki marde ɓesnguuji mumen no haaniri. Hannde jiiɗam en potaani tan yonndinaade e muñde baasal, ñiŋde e joñde joomen gite renndo, rewde e diiniyankooɓe alɗinirtooɓe miskineeɓe walla baɗde laamɓe e alɗuɓe dudooɓe. Fodde men hannde ko anndinde ɓe nganndaano wonde defte keɓortaako no baade toɓo ni. Ko ɗum miijooji lelnaaɗi, ƴoogaaɗi e teskoyuuji rimɗuɓe ngaandi walla naftortooɓe jiiɗi mumen. Ko ɗiin teskuyaaji addani mi tonngude yoga e geɗe banngotooɗe e renndo men, mbele moni kala ina waasa humpeede jole jole baɗooje e ngonkaaji ceertuɗi e nder ɗanle, ngam etoɗen sedde ɗum, ngannden ko fota huutoreede walla joñeede. Haadi ɗemngal Pulaar jeyaama e deynitteeɗe paggorɗe gannde, winndiyankooɓe ngaal ɗemngal ina haani e dow mumen fulde fentude denndaangal ko aduna o naamndi. Ko caggal nde nanirmi noppam, njiirumi gitam, njettoriimi koyɗam, waɗaa e dowam yoga e geɗe ɗe cikkunoomi mbaawaa wonde, miin e hooram, pellitmi wontude jaadiiɗo kuɗol e ɗerewol gurwiroowo gadane miijooji jime, jimɗi, magooji e binndanɗe bertaaɗe. Nde deftere noon ko ɓuri heewde e mum wonaa miijooji tawnaaɗi, ko ɗum huunde woonde haa yiyaa ɗo guli ngalaa. Aan janngoowo tedduɗo walla hettiyanke tedduɗo, aɗa ñaagaa nde teskotoɗaa e deftere nde pergitte kawreteeɗe, mballaami e maandaade ɗe, mbele so ɗe poti heɓɓiteede, ɗum jeyetee e ngoƴaaji men e muultaade nde laawol goɗngol. Mbiɗa teddinira deftere nde denndaangal gooŋɗinɓe giɗgol e potal yimɓe dow leydi, seernaaɓam Aarabeere Pulaar, sehilaaɓe adduɓe balle mumen siwtude ɗii miijooji. Sikke alaa, ma on njii e deftere nde inɗe yimɓe, jettooɗe e nokkuuji, kanɗi kala ko ɗi goodɗi, ko hakkunde denndiraaɗo, dewiro, giƴiraaɗo, miñiraaɗo, mawniraaɗo e giɗo. Saabi mbiɗa toɗɗoo ɗeen inɗe e jettooɗe ko yiɗde wuurtinde yano e mooftude inɗe maɓɓe e nduu fawru waawndu reende ɗum kaaɗdi nguurndam. Ko yeneneede neɗɗo ɓurata yaawde reende haala ko nde anndinaa kaalɗo. Addani mi luɓaade ɗee inɗe, takkumi e mum miijo beccam ko mbele faandaaram ina yettoo e faamireede no haaniri. Nde tawnoo emin ndeerɗi e yaltinde nde faandaare faade mon haa ndakmitoɗon e mbuuwa ɗum, keblu ɗum, mi waɗi to wattan deftere to caggitorɗi gowlaali ɗi njaakoriimi ina ɗeɓa soggude yoga yimɓe ɓe ƴellitaaki e ɗemngal. Haadi ko wutti jogaaɗo nawete jeere, minne e ngol laawol ko ɗum newnanaami, kono so Geno yettinii, ma on njiyo jokki gollam e defte garooje. Binndugol deftere nde fuɗɗaa ko ñande 16 Jolal hitaande 1997 to Paris. Golle ɗe njoofi ko ñande 27 Siilo hitaande 1998 to Havre, Farayse. Ñande heen ina hawri e yeewtere nde Ceerno Ibrahima Sarr waɗantunoo catal Mantu, Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde Winndere. Sikke alaa, nde deftere ina teddinira kala musidɗo, sehil, giɗo e denndaangal banndiraaɓam haa teeŋti e Añamnaaɓe, kadi laaɓtinan heen ɓesngu wuro men Añam Yeroyaaɓe. Ina woodi noon ngenndiyankooɓe ɓe mballitiriimi e nde deftere to golle walla ngonka mumen yooɗimi, haa ɗum duñimi e waɗde huunde e ɓamtaare Pulaar. On njaaraama. Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol. Jam Jallo e Guuro Gannge ndesondirii fodde duuɓi 15, Geno newnanaani ɓe ɓesngu. Yimɓe mbatti wiyde yo Jam Jallo nawrir mbele ina daña ɓesngu, ngati o debbo wonaa jibinoowo. Jam Jallo ko gorko keewɗo hakkille mo raɓɓiɗaani miijo. Kala nde o teeli, omo miijoo e ɓesngu ko heewi. O wiyi, banndiraaɓe e sehilaaɓe am heewɓe ene mbiya yo mi nawlir ngam yiylaade ɓesngu. Kono miin, mi fooɗondirtaa e hoddiro, etee kamɓe wiyooɓe noon ɓe, ɓe nganndaa holi e amen mo jibintaa walla tawa ko Geno tan woni mo hoddiraani tawo. Guuro Gannge hoore mum, nde nanti haala yimɓe, o noddi gorko, o wiyi, enen dey, en ɓooydii kono en ɓesnidaani. Etee mbiɗa anndi ko aan tan woni mo waɗaani, kono yimɓe heewɓe naatnii e noppi maaɗa yaa nawlir. Miin noon ko Geno waddi en, kadi mami maay mi yejjitaani teddungal ngal mbaɗanɗaami, ngati cuɓiɗaami ko e nder fasɓam, njiɗɗaami gila anndaa jikkam. Nde tawnoo miin ko aan njiɗmi, kala ko nafan ma mbiɗa yiɗi. Jooni aɗa waawi ƴeewde debbo goɗɗo, mbele ma Geno newnan en ɓesngu. Jam Jallo heɓɓitii wiyi, miin ko Geno waddi en, kadi ko yiɗde mawnde woni hakkunde men. Ɓesngu mi añaani ɗum, kono mbiɗa anndi wonaa fawndirde rewɓe woni dañde ɓesngu, ko Geno jogii ñaawoore mum. So tawii eɗen taganaa ɓesngu, leelde e yaawde kala haɗataa ɗum arde. Miin mbiɗa welaa golle Geno. Ɓaawo nde Jam Jallo e joom suudu mum ceerti e yeewtere mumen, ko lewru e balɗe jeenayi pawi heen, debbo o mooɓi reedu. Yimɓe heewɓe nde njii reedu ndu ina ummii, ɓe mbii haa ko teg ko saawi, mbele ne wiyee ko cowiiɗo. Hoto gorko o nawlirde. Geno waɗi ko ndeen ɓe njeɗaa ɓinngel dewel ene wiyee Kummba Lelɗo. Caggal nde Kummba dañaa, Guuro Gannge jooɗiima duuɓi 4 nde Baaboyel Jallo fuɗɗaa jibineede. Nde tawnoo ko jennguɗo, o horsinaama no feewi, ko e juuɗe tan walla e koyɗe o wonata haa nde o ɗaanii kala. So woodii tan ko ŋeppiti mo, jinnaaɓe ɓe ko heen ɗeɓata heddaade. Kummba Jam ina wondi e giƴum ina wiyee Mali Boy. Ko kamɓe pijjata haa Baaboyel watti ladde ina bonna ɓiɓɓe maɓɓe e tekke. Joo e joo kala so woodii ko bonni e pijirkon mawniraaɓe ɓe, Kummba wiya ina fiya mo, Mali Boy faloo. Ndeen Baaboyel watti haalde, o watti wiyde ko kanko ƴami Mali Boy. E ngaan saanga, kala nde o salii nelal, o belortee ko wiyeede ko aan ƴami Mali Boy. So o wiyaama a ƴamataa Mali Boy, o tikka heen tumaaji, o wona e weddaade yimɓe ɓooɗe. Nde tawnoo Jam Jallo ko garateeɗo yimɓe, kala garɗo ɗoon wonata tan koye tooñde ina jala, hankadi yimɓe fof mbayi kono denɗiraaɓe makko nii, nanata tan ko giɗel Mali, giɗel Mali. Ko ɗum waɗi jinnaaɓe Mali Boy mbatti wiyde ko esum en. Waɗi ñalaande wootere, yummum Jam Jallo ina wiyee Jinnda, ko debbo keewɗo kaawis to bannge ganndal ɓalawal. O sari ceede tan, o noddi ɓiɗɗo o, o wiyi ɗum, "Jam yilam, aan dey a dañii ɓiɗɗo keewɗo kunɗe. Sikke alaa, ma o heɓ caɗeele keewɗe e nguurndam, kono ma o heɓoy ɓamtaare caggal ɗum. Hoodere makko ko ƴellittoonde, innde makko yettooɗo koyɗe ɗe njettaaki. Caggal nde yummum Jam haali jiiɗi mum e Baaboyel, jinnaaɓe ɓeen njogiima heen ngoƴaaji keewɗi. Kanko Baaboyel Jallo, kala ɗo tawɗaa Kummba mawniiko e giƴum Mali Boy, tawata ko ina takki e sara mumen. Baaboyel kala nde fawngi walla ŋoŋi, so o leliima e koyɗe maam makko Jinnda, o ɗaanoto walla o wona e weltaare mawnde. Ko ɗum waɗi alaa fof ko maama o fonndi mo. Baaboyel meeɗaani fijirde kullaalaaɗe ɗe suhaaɓe worɓe pijirta. Kala ɗo tawɗaa mo, tawdataa mo ko e pijirkon rewɓe, haa maamiraaɓe makko mbatti yanoraade mo gorel pijigel rewɓe. Ko ɗum waɗi nde o rewi miijaade haa juuti, hakkille makko arti e ko yimɓe ɓe mbiyata mo Giɗel Mali ko, hol ko fotata addude ndeen innde? O wi, ndaw ko haawnii. Miin mbiɗa teskoo gila nde njaarannoomi e duuɓi 5, yoga e yimɓe wuro amen noddirannoomi ko Giɗel Mali, etee ngaan saanga Mbali ko moombiri, ina yaara e duuɓi 9. Kono nde tawnoo ko joom jimme, so a yii mo, ndokkataa mo ko hedde duuɓi 15 ndunngu. Waɗi tuma gooto, mbiɗa muumni seeɗa ko adii bottaaje, ejol ari e am, neɗɗo ina wiya, "Paaboɗen Giɗel Mali, mbele caɗeele cooyniimi ɗe ina mbaasa yettaade mo." Ɗoon mbaɗmi git, njooɗiimi mbiɗa siñña, mbiɗa heɗoo, mbiɗa lemoo, kono hay gooto mi yiyaani, kadi mi nanaani dille mum. Ngummiimi, paami to suudu maamam Jinnda. Nde njettiimi, koofnumoomi, o ɓamti gite makko, o laari mi ko juuti, o majaani. O ñippi gite, o yiili hoore, o wi, "Ee, taanuyam, ko wonaa gene fof ko meere." Miin fof e wonde cukalel, konngol makko ngol no ardini ɗeɓi yejjitinde mi ejol gaddunoongol e am kulol, hankadi anndude kaan haala kori ko jam maama Jinnda sooyni. Mbiimi, "Maama, ko woni?" Kanko ne, tawi o anndi konngol makko ngol koko hulɓini mi, o naatani fuuykinirde ɗum yano taaniraagal, o mooskini, o wi, "Ñaw, aan kaangaaɗo kay, ndeke aɗa yiɗi wuurde." Emin kaalda, min njofnaani tan haa Kummba mawnam ewnii-mi to boowal. "Giɗel Mali, yahnam galle ɓooyɓe, noddanaa mi Mali." Ɓerndam dokti e ejol noddaandu naane ngol. Mbiimi, "Aan kam, maama Jinnda, hol ko addani mi wiyeede Giɗel Mali?" O wi, "Ko nde njaaranoɗaa e duuɓi 3 pawɗi nde, mbiyannoɗaa ko aan ƴami Mali Boy. Ndeen kala biiɗo ma a hayrii ƴamde Mali, a firloto e leydi ngonaa e woyde, walla koccaa ɓooɗe aɗa weddoo yimɓe. So woodii biiɗo ma Giɗel Mali, toccitaa mooso, mbeltoɗaa kaattude." Nde maamam Jinnda haali ɗum tan, ɓanndam ndu hijjiti jaangol, kersumi, turmi hoore. Kummba mawnam kadi looki mi noddaango, wi, "Wallaahi, so mi tawii mo toon hannde, a anndat goɓɓe ngonaa sarak, kono ina ndunci worode." Maamam wi, "Yaa nootoy gila o fiyaani ma." Ngummiimi mbiɗa yaaɓana damal suudu tan, hawri e Kummba, darni koyɗe ina gergerta. Mbattumi gar, mbaabiimi e keeci maamam, mbiɗa gida. Kummba diiranii mi, maamam falni juuɗe mum, wi, "Ka payɗo dabbo balɗe, haa juuɗe maa ɗe ngootoo mo." Kummba yalti ina yooɓi daande.